Seydi Amadou Ba puɗɗitire ɗon deuxiéme partie yewtere nde jogoɗen fuɗɗitorade caggal neɗɗo o haaliɓe jibinaɗo jibina ko dow sen mbi dow saabu wuuro so woɗɗi tali fodde walla 50 walla 50 kilométre eɗen mbawi wiide ene woɗɗi guure mawɗe ene woɗɗi guure tappamaji eywa tawɗo gaynaka jinnaɓe mum ma mi woni jinnaɓe muɗum bandiraɓe mum rewɓe ko aynoɓe eywa so tawi neɗɗo o yeehi janggoyi artane ndiɗon mbaadi artane gaynaka jimmi wiide holko wonma influencé ha natɗa faati affaire jeeyko banque commerçant holmo jiyanoɗa e diwan moɗon walla hol tan ko ganduɗa ɗum ɗo tigui rigui ɗum ɗo woni ko memma mbiɗa mi ruttotako e gaynaka ka kono alay saago mi rewa e mosel jeeygu beele manam oɗo firta hunde eyyi ɗum ɗon kadi ne jogui dalilu walla ne jogui kadi sababu ceerno Oumar duɗal janggannomi alquran ngal ɗon ɗo puɗɗirimi basiñi koñ mimi raga walla bisimillahi ɗo ngan ɗon duɗal ɓe tawnomi ɗon no goni sanɗaji ɓe mawniraɓam ɓe ganduɗa ko promotion ji gadiɗe e adiɓe ɓen foof kala e mabɓe gaccuɗe jangde waɗi anno ko commerce ani minen toon e waalo ngo duɗe ɗe foof woni hen duɗe mawɓe mabɓe sanɗaji ɗi jaari ko soforagal ɓe hen jaari liggeyuji laamu kono minen dudal amen ɓe min tawi ɗon ɓe jaari ko julago woni commerce ɗum noon accani ha minen nden min jeeyi ha min darte jangde nde wonno ko ɓen min goowi ko ɓen min jiidi kadi ko ɓen min jokkodiri min mbi tan hankkadi ɓasde neɗɗo yeehi ha watti miijade ina watta e jangde mum goɗɗum yo tawoy mawniraɓe tan e kawiraɓe e babiraɓe adinoɓe ɗumen e duɗal he ɗo battini ɗo kañum ne yaaha sawdiyo toon ko ɗum addani minen promotion ji amen foof koye commerce jantoy hay ɗum ne ko caggal leydi ɓe tawdiroy ɓe puɗɗi toon commerce beele way artande min fof gueɗɗa yeyde eyyi min ko gadimi yeyde ko ɗum jeeyami ha joni gadimi yeyde ko boutique nde gaccumi jangde walla nde dartinmi jangde tan ɓolde jaami tan nde wonno nde gaccuɗa jangde te a suwa rerɗude e weddade ɗum wawma hen wallude tan ko gona commerce ina waɗi ndimago seeɗa mbawa liggade aɗa jangga liggeɗa ñalawma jangga kikiɗe walla liggeɗa ñalawma no woruno jamma ari mbaɗa hen ko mbawɗa e jangde aɗa waɗa couruji ma particulier aɗa waɗa couruji ma soir aɗa fiito aɗa waɗa wiyete ko mutala woni aɗa waɗa révision eko way noon ɗum ɗon ɓuuri yaadude koye liggey baɗɗe ndimagu woni liggey commerce ɗum tagui minen min naatoye commerce goto foof noon ina andi alluwal mum ɗo hanno ina andi jangde haaretake a ɓeydoto hen wonde aɗa ɓeydo hen huñƴude aɗa ɓeydo andude nde ka anda haydara ɗum tagui min mbasi dartade min jokki jangde ɓe cuwana tafsirde ne tafsira ɓe cuwana gaynude sharia ne jokka goto foof ina jokka dawal mum jangde wonno mi wiyima nane jangde waɗantake lone puccu jangde waɗantake cercle mbiɗa haɗɗo jangde alaɗa haadi sa yiiɗi hen firtude a jogoto hen coynande kewde coynande goɗɗude aɗa ƴooga aɗa adda bandiraɓe koɗe men ko Seydi Amadou Ba hande e yewtere men wiyetede ngaju ceerno Seydou sa ɗum natta e affaire jeeygu beele a rutti tan toon to wuuro to gay kewɗi tonga nanga jolluya mbaɗɗa kalis o e koyngal tuuba jaaɗa comoyɗa walla won piril e bana mo mbaɗanɗa manan ha jikkiɗaɗe har mene o ɓeydi eyyi minen aɗa andi gari jeyɗa ala ɗum yettere Allah ɗum ni mi waɗani ɗum ha no fewi ceerno Oumar nde gaccanmi jangde nde mi ruttaki wuuro ni wuuro ngo janggannomi ngo ko ɗon tigui ƴettumi bagage am jaami liggeyade jaami nde nawmi tan ko juuɗam ɓole sa nawi juuɗe ma ɓole noon firti ka yeynaka haydara mi dañani ni fartange ruttade e gendi baba hami woda ko membimi toon
a yaha tan gona ko wiyete apprenti boutique ko aɗa menne hunde nde wonno ɗon mbatta ɗon ko hayre wotere colli ɗiɗi ka janngowo jeeygu ka jiilotoɗo ko dañɗa te on saaha kadi neɗɗo no ɓolli neɗɗo no hoyi so dañani haydara ala ko bonnata ko dañi fof no yona ɗum ɓesgu ala haydara ala donc ko ɗon neɗɗo fuɗɗiri ina liggo kadi yente hen kadi o fartange e dawal manggal kadi ɗum ɗon kadi wawi innirede ni hen saji chance tawa yimɓe kadi ɓe gandunoɗa ɓe jiiduɗa ina idima hen ina puɗɗi hen fewnditade sa woni sere hen goto ma e janggo kadi ma o ko dañɗa ko noon on tigui fuɗɗori ha woodi ko dañi ɗum ne kay wona e nder leydi Sénégal. hol bitik gadinɗa wonde eyyi saɗa siftora ɗo e Sénégal walla caggal lesdi mo gadɗa wonde son idimi wonde boutique ko laamorgo dowle Mauritanie Nouakchott e leegal ne wiye Lixar ɗon idimi wonde boutique champion en jokkat oui sabu soko tawi neɗɗo ari e meccal wi kono meccal ngal wayni ko noon tan heddorto ko noon jokkorto alors couleur mbi hay wasde wonde e meccal ngal ko daɗi ɗum ko gonga ko e bitik gonnoɗa mais hande won facette goɗɗo mana mo gadduɗa hen min mbiyata min gowani yiide ɗum kono min gowani yiide ɗum e rendo minen gomin goni go e rendo gomin jeeyango wadde bitik mo ganduɗa taw mana ko bitik moderne holno ɗum ardema eyyi ceerno Oumar ɗum kadi mboɗo jogui softede jabade ɗum nde wonno kadi ko mboɗo waɗa hen erago kala bawɗo yo wat nde wonno aduna fof jaaɓi hande aduna o ko aduna wayla wayla aduna fof o nanodiri hande wone gueɗe ina yaha ha sonta walla wona hen mbiya ha soyta walla ha mbiya bon jaafoɗon me konngol ha softa wadde noon boutique aji fina tawaɗi ha tengti noon e nder guure laamorɗe yiya ha fuɗɗi softude fuɗɗi sontude tawama noon ete wayla ko wiyete changement ko ala e sago so neɗɗo waɗi ko fodde so neɗɗo waɗani mata yo wi wawa tan kono woti yeddu kam ko ɗum fodde ete noon aduna o hande aduna o jamanu keso oɗo yimɓeɓe kala ko tiimi ha ɓooyi wata kono koko softi ɗumen ni ete noon eɗen guuri e keneli e dulduleji kala mo wawa wayla wayla maye weɗa walla ko jaggunoɗa kam natta ittude ko ɗin ɗon miijoji e nden ɗon yiyande rokkimi jogade cuusal e pellital wawde fawñade wawde hoccodirde eko wiyete changement ko woni wayla wayla ummade nokku jaaha e nokku ummade ko wiyete traditionnel fina tawa ko jaaha eko wiyete modernisme woni kesum ko waɗi informatique ko ganduɗa ina yaade jamanu hande guuraɗo o ete noon hunde fof kadi ne waɗi sababu yama ma en gartoy kadi e sababu ɓurɗo hunde fof ne yaaha ɓenda ko ɓendini ɗum ha hankadi tinno ko ɓoori wiya ha ɓoori nde fucciti eyyi ceerno Oumar beele ala kuli huli yimɓeɓe soko tawi mana ɓe jiima boutique o mbiya a oɗo boutique de wona ni wano won waylo waylo goɗɗo kesso manaɗa gonɗo hen beele cikkuɗa ko mbaɗannomi busak walla temedere mi heɓaɗum e boutique ɓorno ko somi naati e oɗo boutique mana wawa ɗum hebde est ce que waɗata caɗele seeɗa kilere mana puɗɗo fayide natti wawde hanko kadi hejji oɗo boutique cikkuɗa eyyi ko wiyete waylo waylo ko kam alay sago woda ko addori ko noon ɓetete tan walla ni haade maye wadde waylo waylo o maye ɓet ko waylo waylo o jogori addude ko woni hen ndiwtam e ko woni hen gartam ɓeto waɗanoma tawa ko gartam ɗam jogori ɓurde ndiwtam ɗam kadi musani hana feewi nde wonno ko mbiyeten ko oɗo waylo waylo rokki men hen kadi jeeɗu
ko tawi ko yimɓe ɓe batti soynade walla ni fooɗanade walla ni namnade waylo waylo o ɗum tagui nde waylo waylo ari koye saaha mum walla ni wiye ɗiti bon wendorde seeɗa wadde caɗele ngala hen ko mbiɗa ko hayso woodi heewani ete wonno heɓotira nde wonno waylo waylo o ina tijjano hen ina soynono hen ɗum ɗon ɗum tagui hunde fof état waɗede ha wasa wadde ndiwtam wasa wadde lor hay goto accuni yimɓeɓe fof ɗiti hen yitade koye mumen ɗum tagui ɗum wona hunde musde to banggal hutodirteɓe kadi wona hunde musde to banggal minen waɗɓe ɗum ɓe kaddarɗen koye nden lowre il paraît que an jeenoɗa aɗa jeeno e membre uji e wiyannoɓe Auchan dégage pourquoi ça holko saabi ɗum e ceerno Oumar mboɗo jeeyano hen a helti hankkadi en tant que commerçant en tant que gonɗoɗo yimɓe gonɗa e fasiraɓe ma mbaɗi hunde darni hunde noddima hen a notiyoto hay sinno wona lawol a notoy a notiyoto ko laawol ni wonno wonko musno ɗumen wonko metti ɗumen e leydi mumen e gendi baaba mumen e fina tawa mumen e eɗo gandi wonko muusi ɗumen hen ndenti ene jambita ko muusi ɗumen ko te min ko hen jeeyami heddoto noon ko wiyete Auchan yo ummo ɗon ko woni Auchan dégage goto fof e hakkille yaharanno toon min mboɗo yahanno toon e batuji keeriɗi e batuji kuftidinɗi fof mboɗo yahanno mi nootiyima hen marché ji kewɗi kono kala ne jaami toon noɓe jiirini e noɓe mbaɗirata analyse ni ano serti min no jiirunimi gila law mi tawi no jaabuwol gongora e gongol wona wadde seppoji wona dukoji e haareji ina woodi jaabuwol gongol jaabuwol ngol a yiiri ɗum yitere a mamiri ɗum jungo ceerno Oumar no mbaɗmi ni min ko ɗum jiinomi jaabuwol min no mbaɗmi ni yiyama mboɗo miijotono ɗum kono suwana ɓendude ɗum tagui mbimi wayla wayla sahaji ina tolno wana kono uurini yahat tan ha fuso hoore mum ene waɗa saaha aɗa yiya won birikaji won birikaji mbaɗi noon birikaji pewnaɗi ha feewi tawa sa naati a yahat tan jaaha ƴettoya supermarché ko marché ji tan tokosi gonɗi mana e nder galle eywa kono ko foof yeyete hen ko diine jaaɓi e ko diine sali kamɓe tous les moyens sont bons pour avoir de l'argent beele an ka jeeyo tan ka jeeyo walla ala wonko jeeyata kono wonko galduɗa ɗum ɗo meɗata jeeyde jeydi ma aɗa ara e magasin tawani hay kees mo joɓata o aɗa yiya manan sangare reng caggal ha wayno leydi yettere Allah ɗum ɗon kadi ina jeeya ko minen suɓiɓe ngal ɗo meccal min mbaɗi ɗum meccal ɗum ko dongal amen minen so tawi tubakiri ari addi jiheji mumen e bitikaji mumen e nesuji mumen e finatawa mumen waɗi men feggere wi ko minen jeeyata moon ko ñamaton e ko jaraton ɗum ɗon mboɗo sikki so accirama noon ko gacce e loore minen suɓinoɓe ɗum mbaɗi meccal ɓe ɗum noon ala e saago min miiji e nder waylo waylo amen mamin noota ɓeeɗo kono bagi o sinno ko sen inniri ɗum bagi ma en ñoot ɗum ñootol tawa ko men heƴata ko emen yooɗi ko emen fewti ɗum waɗi enen ko en jogiiɓe fina tawa ko en jogiiɓe diine ko en jogiiɓe neesu ko en jogiiɓe ko jaɓaten eko caloto ɗen wadde so eɗen mbaɗa supermarché walla eɗen mbaɗa sipret walla eɗen mbaɗa ko wawi innerede foof ina en mbaɗat ha yaada e gurdam men tawa sa hoori ha aɗa humto sa naati e bitigo aɗa sooda kumtari tawata ɗon koko charia faami koko charia jaaɓi sa neli cukalel ma walla joom suudu ma si yeehi toon yiyata toon koko yaadi e diine mum koko yaadi e neesu mum tawa ko heddi ko hesɗi ko fof nani toon wadde noon enen
ko en tongiɓe e diine ko en waɗoɓe ko weeli men kono noon eɗen jogui arbitre ko arbitre o suflanata men kaaɗe ɗo mbaɗe ni mbaɗire ni wadde en mbaɗat supermarché mbaɗen ɗum e neesu diine men mbaɗen ɗum e fina tawa men gadden hen cegle men gadden hen lacciri men yoori gadden hen nebbemeji men sirmi gadden hen ko ummi caggal leydi kono noon tufam serraɓe ɗam kam natta toon serraɓe yo waddi ko kalɗa ko ɗum joganawden e namdal men e battidigal saabu yimɓe e addude manan ñameli munen jarameji munen ene ñammina en kono kadi wonko kewi ɗo e nder leydi Sénégal sa ƴeewi année scolaire ɓennuɗo école goɗɗo nan ɗo e Jean d'Arc wiino murnare watta e école he waɗi sukaɓeɓe ndi waɗa négociation année scolaire o jokkita hikka nde ɗum fuɗɗi ɓe mbi ɓen janggata waɗa négociation ɓe nene jangga kono ɓe mbaɗi ɓe jaltini lettre ɓe mbi yo yimɓeɓe paam année 2019 2020 maɓe jaab sukaɓeɓe naata toon ene murno kamɓe kadi dokkata ɗumen kaalaji ko murnoto ko wona ɗum kala mo ɗum welani yo ƴeew feere guila e joni en tant que sénégal najo goho ɗiɗi en tant que almudo holno nanirɗa ɗum e leydi mbiyeteɗi 95% de musulmans est ce que 95% de musulmans est ce que ne kuntani koye men cikkuɗa so tawi ɗum ɗo ɓenni e ceerno Oumar ɗum ɗon kam ko toɓɓere nde ganduɗa ina suma heeñere matawde eyyi jiɗɗa wiide jiɗmi wiide ko ɗum hunde musde e nder ndiɗo leydi oɗon gandi école privé guila leydi ndi sosa enen fof ko ɗo tawɗen ɗum école privé ji ɗi kadi sa ƴeewi koɗi mbawi wonde fof ko programme public wiya jangguinte toon programme public o noon so wiyama ko ɗum jangguinte toon julde embo wona julɗo foof ina wawi toon nawde ɓiyum nde wona fimde nde wona diine o wiya jangguinte toon ɓasde wiyama ko sa école public ko jangguinata ko on ɗon programme école privé o tottete wadde noon so haaɗi ɗon ala caɗele julɗo mataw no wawi toon nawde ɓiyum kono noon saɗede wonde hen nde ɗiɗo charɗiji meeɗa ko andede hen so waɗirama ni joni mbiyeten ɗum ko safara rubuñere safara rubuñere a yiyat dow cikka ala safara tawa nder o ina wojji coyi koko sumata te ina wawi addude caɗele min kam e yiyandam ko laamu ngu foti jogade sembe laamu itta oɗo sharɗi bone yoni tan bon soɓe mbiyama jangge hikka mbo wuuri noon kam ƴewonɗo paaɗon walla ɗum ɗo ko min miijuno ko min ciinat ɗum guila ɗo laamu fonno ɗumen hartade minen kam e jiyande amen ɗum fotani accirede noon yawta nde wonno leydi ndi kadi woowi ko cañodiral woowi ko gondigu woowi ko jiidigal hayso wiyama ko enen ɓuuri kewendi enen keweni men ndi eko gonɗen ko battinani lorani wiyaɓe ko seeɗa ɓe wadde firti ko eɗen pamodire mabɓe te ko eɗen joguiti ko wiyete tolérance ko joni noon enen fonnoɓe wiyede ni yo en mbaɗ seese en rewi muñde walla en rewi teftade eɗen jogo gacce eɗen jogo hurum e mabɓe ha wonti minorité o watti men kadi wattude ɗum ɗo a ceerno Oumar ɗum ɗon noon ene foti yuynitede saabu ɗum ɗo so accama yawti goɗɗum e goɗɗum nani ara te wiyama noon kadi ko noon jogori waade wadde noon guila law fotɓe haalde ɓe yonti kaala ɗeɗo baɗe fotani wattude en cohlani pinal mabɓe en cohlani diine mabɓe en cohlani neeso mabɓe ko jangata école publique o école
Fouta école Kolda école ɗum ɗo ko ɗum tan yiɗa ya janngo ɗum toon janngo jam ko jiɗɗa ɓiye wona ko wonoye ɗum tawi jiɗɗa ko wonoye scientifique tawi jiɗɗa ko waɗa lettre tawi jiɗɗa ko wonoye goɗɗum o wona ɗum tawa ɗo janggi to battinani ne mum haydara ko ɗum yimɓe jottirino kono noon so watti wiyede ɓorniɗo ɓornanteri ndi yaadani e pinal men nde yaadani e diine men yo naat kono ɓi julɗo murniɗo woto naat ɗum ɗon ko saɗede mawde ɗum ɗo hay leyɗele hefre mawɓe ɓe mbatta ɗum Allemagne waɗani ɗum Amérique waɗani ɗum France waɗani ɗum wadde noon enen leydi ndiɗo so wiyeno waɗa ɗum ko saɗede ma taw ko jiɗɗen haalde ko fof heƴata hen nde wonno mi wiyama guila idan ko ɗum feetere e nder dow heeñare bandiraɓe émission men ari haɗo haaɗanno kono haade men waynirde holko woni P19 galle julal ɗofo ɗum eyyi ɗon kadi jiɗande ɗum fi ɗon ponnoɗami namnade guila law donc ɗo jinde mudirɗe P19 ɗum ɗo jinde mudirɗe no woten hakkillam eyyi P o ko Pikine 19 o ko sappo e jeenayyi gamen hen 19 o ko sappo e jeenayyi sappo e jeenayyi ɗi eyyi waɗ ɗum galle julago o sosa ko e 2019 nde keɓanmi kadi registre commerce o e kayitaji ɗi ñande hen hawri ko sappo e jeenayyi lewru eyyi sappo e jeenayyi ɗi dal ina heewi ɗo kawranmi hen sappo e jeenayyi mboɗo malda e sappo e jeenayyi Oumar eyyi P o noon ko Pikine galle julago o noon haali hoore mum ñameteri mbiɗa ñameteri holɗum ñamanteri e kuuɓal woni alimentation général kala ko cohluɗa e ñamanteri so tawi ina sella e diine men tan may taw toon bandiraɓe wonno koɗo men ko ceerno Seydou Amadou Ba mo ganduɗa fuɗɗi koto zéro hande ma ha wonɗo yetti won idéji gonɗi hakkillaji muɗum wonko wonno e hakkille muɗum wonen ko fuɗɗi wadde e réalisé immade aduna kiiɗo o yaadude aduna ha tolnoɗo aduna Allah o tolniɗo ko welama mawɗo hande dokkuɗa min temps joddade ma ɗo henna wadde ma yewtere witede champion ɗo noon o émission noon kala mo wona champion jotta ko nde tawno alay saago neɗɗo o woɗoɗo ummi waɗa réalisation mo ganduɗa c'est quelque chose palpable et visible so tawino hande a huccirni aduna Allah o foof aɗa waynodira e mumen aɗa wassoy ɗumen holko wonata champion eyyi ceerno Oumar wasiyam e sagataɓe leñol ngol wasiyam e hatanteɓe leñol ngol leñol ngol e lesdi ndi e aduna o jogui ɗum tan ko darde jogui ɗum ko janngude e gollade ha tengti noon sen duttimo e nder men mbasitomi sagataɓe ko yo janngu yo liggu so tawi ko waɗoɓe sanɗoyagal e duuɗe ɗe ganduɗa min ko ɗon ndewmi yoɓe gandu jangde nde no yaaji ko foti andede ko ina heewi te yaama ɓe mbawa ɗum dañde ɗo ɓe goni ɗo te mboɗo wasiyoɓe jangde woto hay goto waɗan ɗum keerol aduna oɗo hande ko foti jangede ko ina yaaji hay tan no miijortoɗa aɗa foti ɗum janngude hayno gondirta yimɓe aɗa foti ɗum janngude te sa gandirta ko ɗum gandal kala hen ko memɗa tawata kono winda tonuji defte min omo jiiɗa lewru fof mboɗo wanco deftere nde mi wawa dañde nokku men kono sa naate kaɓirɗe kese ɗe aɗa wawi toon dañde defte bindade anglais pulaɗe arabe banceɗa ɗum jangga sa jangi e ɗemgal gotal gurgal ha peɗɗiɗeɗa tan aɗa wawi ɗon wadde laawol keeɓa gandal jiɗɗa foof yenti hen kadi woto hay goto woytoro ronkere nde ronki nde woto hay goto woytoro hay goto kala donkuɗo yo woytoro hoore mum eɗen keewi nande yimɓe men ne mbiya komi liggaɗo komi telɓinaɗo komi tardinaɗo komi ɗum ɗon ƴeewama ƴewtinda
tawa ɗum ɗon fuu koye joomum woni woto hay gooto ñing goɗɗo mbo wona hoore mum kala ka dañani sa ƴeewi darogal alama ƴeeta so wona hoore ma namno hoore ma ko hatma ɗum dañde kala ka heɓani namno hoore ma ko hatma ɗum heɓde te ko an jogui jaabowol ngol te so waɗi teppol ko an teppi hoore ma te ko junngo ma ittata teppol ngol eyyi on ɗon wasiyu kam mboɗo wasiyu ɗum yimɓeɓe nde wonno goytali ɗi ne keewi kono noon hunde namni ko action namni ko baɗal baɗal ngal noon ma miije e hakkille si inayi e bindol wawa noon liggorede terɗe sa ari tan a marñima e terɗe a miijaki a windani ina wawma addande saggere sakadi miijima walla a fiɓi ɗum e ɓerde ma a miijima ɗum e hakkille ma kono kofɗa juuɗe ma walla joɗɗa aɗa ƴakka guerte kadi yahata wadde noon ma miije e hakkille defe toon ha ɓenda waɗe planifié winde ha laaɓa fine noon dawane gila law wone hen kadi tawa haɓde ala hen nimso ala hen sekde ala hen geddude ala hen eyyi nde min gaynata nde saji aɗa fero ɓohre tawa ne tiiɗi lamol sa haaɓi tan a dañta ɓohe lamol ɓohre saji aɗa fi ɗum cabbi sappo rongo tajde kono sa waɗi so ɓooyi tan taƴa daña ɓohe ma mucca gueɗɗe ko noon ɗi siwade bandiraɓe wonno koɗo men hannde ko Seydi Amadou Ba mo ganduɗa kanko woni hannde champion woni ngaaju e nder nde ɗo yewtere nde ganduɗa yettotoko ɓe ganduɗa wonɗo puɗɗori fuɗɗorade e hay hunde ha yetto won nokku o haali haala ka o gayni waɗi yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa gomɗinani neɗɗo ne wawi ƴeŋde ha yettoyo dow asaman kono waɗi gonɗinɓe ɗum mbaɗi ɗum deke ɗum haala makka woni Seydi Amadou Ba ko welema mawɗo mo kala yo wat no wini neɗɗo yo eto kala mo eti Allah ne wawi wallude ɗum neɗɗo kadi woto fel bandum yo felto ko hoore muɗum bandiraɓe ko welema mawɗo ceerno Seydi Amadou Ba ɗum noon min beltanimama en mbaynodiri ha lawol konngol so Allah jaaɓi